jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela hetto bela en garti ha hande e deftere mawɗo men Bacca Bah wiyetendi Islami pinal Fulɓe. Tawi eɗen jiiɗi haalde ɗo ko fewri inde ina jeeya ko faggira e natgol Fulɓe Islam waylude inde. Aarabeeɓe ina jogii aada e waylude inde kala natɗo e diine o. Ha teeŋti noon so tawi natɗo keso wonano arabe walla jogono inde arabe, caggal ɗum ɓe dokkamo inde mabɓe. Hankkadi ɗum addi jellodiral hakkude inde mabɓe e diine o. Neɗɗo ina andire ko julɗo walla wona julɗo jogademo inde arabe. Ndenne de ala fof ɗo dartol tabitina wonde so neɗɗo naati Islam inde mum ina foti waylede. Kono noonne hunde nde wona farilla wona sunna. Meteɗen yurnade seeɗa inde aarabeeɓe ko adi Islam. ƴetten yeru dabbo, yeru nulaɗo e hoore mum mo jamma kisal goni mum wiyeteno ko Mouhammad ko adi nulal makko. Inde nulaɗo nde ina famni gati wiyama konde longinade, waɗi ɗum konde meeɗano andede e mamiraɓe makko. Joni noon jehen to sahabaɓe makko adinoɓe ko wayno Aboubacry, Oumar, Ousmane e Aliyu. Hay goto e ɓeɗo waylani inde mumen. Ndenne de ko ɗeɗo inde ɓe mbiyatano ko adi nde ɓe natata Islam, ɓe mbaylani inde mabɓe. Nelaɗo en kay waylani inde mabɓe, ko inde ɗe ɓe jogino ko adi Islam ko ɗen ɓe keddori. Won wiɓe nelaɗo wi wonde so tawi tubaɗo jogui ko inde bonde yonde wayle, ina teske inde bonde noon nawore to Allah walla rokkore inde jomiraɗo, mana inde askitintode e sifaji jomiraɗo. Kono ko hawni hen ko kay ina woodi inde ɗiɗi te so en gaside ma en taw wonde eɗen nokki seeɗa e inde jomiraɗo. ƴetten inde Oumar, ndeɗo ina wawi sekede e umru firti ko gurdam, te gurdam noon herori ɗum tan ko Allah, ko nde wotere inde makko capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɗe. inde wonde ko Khalid ibnu Walid, joom ndeɗo inde ko sahaba mawɗo wonno, kono kadi ko candulinnoɗo battam lamo wonno ko adi ndew tubar. O jeyno koye folnoɓe julɓe e wolde Hunayn. Nden o tuubi hay goto waylani inde makko. Ndenne de inde Khalid so nde ƴewtidama tigui rigui ende wawi ittede e Khalidun, ɗum fitti ko sajde noon fotani wonde inde neɗɗo, ko Allah tan foti jeydede. Inde e nder sariya ɗum ɗo koto banggue dartol. So tawi koto banggue sariya, binduɗo Ar-Risal o wi inde ko sunna jiɗaɗo jibinaɗo ina hirsinane dammowol e ñalawma jeeɗiɓijo. ñalawma mo jibina o tesketake hen, dammowol ngol hirsete ko beetewe. ɗo noon kam so gonga inde haalaka ɗo. bindi ɗo wiyani yo ɓinguel nguel wiya kaari walla kaari, o haalani ɗo kadi inde moƴƴere walla inde bonde. ko nonne o haalani ɗo no inde nde wayata. o toddaki ñalawma keeriɗo gam inde heeridi. o joofaki ɗo inde deftere walla inde sariya, ala, inde ko inde tan. o haalani ɗo hay inde julɗo walla inde kefeero, gati ɗo makko inde kefeero ala, ko noon inde julɗo. kefeero e julɗo ina goodi, kono so gonga wona inde mabɓe. woni sernaɓe fuuta noon ndewani ko joom risalo windi ko, kamɓe ɓe ƴefti ko kala ñalawma ɓe dokki ɗum inde.
kala jibinaɗo e ñalawma o ɓe totti ɗum inde heeride foti ko ɓinguel dewel walla gorel. hunde nde ko hono ni ɓe lelniri joɓɓudi ndi. so tawi ko ñande altine hono amde, gorko ko Mamadou, Amadou, Ibrahima, Isahaka. so tawi ko debbo ko Salmata, Aissata, Ramata. so tawi ko ñande talata no Mawbare, gorko ko Moussa, Haruna, Yunus, Huudu, Salif. debbo ko Maymuna, Mariama. so tawi ko ñande jeslare hono alarba, gorko ko Jibrilu, Mikailu, Saydou, Zakaria, Isa. tawi ko debbo ko Hafsatu, Hafsa, Salimata. so tawi ko ñande alkamisa hono nasande, gorko ko Alassane, Al Huseynu, Muniru, Salifu. debbo ko Hawwa, Hulimatu, Huleyma, Huley, Ruɓiyatu. tawi ko ñande aljuma hono mawde, gorko ko Adama, Idrissa, Kalidou, Suaybu. tawi ko debbo ko Kadijatu, Aminata, Aminatu, Jamilatu. so tawi ko ñande aset no hoore bir, gorko ko Abdoullahi, Abdourahmane, Abdoul Aziz, Abdoul Karim. debbo ko Fadimata, Dieynaba. ñande Allah hono debbo ko Boubacar, Oumar, Ousmane, Aliyu walla Aliou. debbo ko Hadijatu, Mariam walla Mayram. ɗum ɗo ko sernaɓe Fuuta tan, ɗum ɗo ko sernaɓe tan tafi ɗum nani ɗum e diine o, kono so gonga jeyaka hen. ko heewi e inde Fulɓe mbaylama saabu oɗo aada. ɓe jadama hen haaɓe mbiyata ɗum ko inde deftere. so haalde gonga inde ala deftere, ko neɗɗo jogoto inde. deftere wiyete ko deftere rokke inde saabu lowdi mum. joni noon hol philosophie aarabeeɓe e waylu indi. aarabeeɓe noon sinno ko sago mabɓe kala naddo Islaam ɓe mbayla wona tan inde mum, kono kadi hay yettode mum ɓe guittat ɓe beddo ladde. nde tawno kamɓe ɓe ngala jettoɗe, ɓe jiiɗa hay goto goɗɗo jogo yettode. kamɓe neɗɗo joftinte tan koye inde bammum walla inde hindi mum, ko ɗum ɗo wonno ko adi Islam. ɗum firtaki ha joni. to banggue mabɓe arabi ko pinal, arabi ko ɗemgal e aada, arabi kadi ko diine Islam. so neɗɗo wayli inde mum, o ƴefti inde arabi, caggal ɗum o ɗacci yettode makko, hankkadi o joftinte tan koye bam makko. so tawi oɗo babiraɗo jogui ko inde cabaro, arabagal makko timmi. so arabagal makko timmi, ko nden islamiyagal makko foti timmude. so tawi inde ina wawi weltindede seeɗa woni pini Afrik, yettode kam ko hunde mawde to banggue mabɓe. woni Afrik naaɓe hewɓe joguitiɓe wonde neɗɗo tan goto wonani hay hunde. neɗɗo nde wonata neɗɗo o neɗɗikino alay saago o wonde yimɓe hono makko en. wondude e yimɓe noon ko jogade walla rondade hunde nde rendi e yimɓeɓe. ko ɗum waɗi so yimɓe jiiɗi teddinde neɗɗo ɓe jettamo. ko ɗum addi yettode wiyede yettode. yettude neɗɗo ko haalde laabi kewɗi e yettode mum. mbiya Diallo Diallo walla kan. so haalde gonga Fulɓe Fuuta Tooro mbayli inde mumen no feewi, kono kam ko famɗi foof jettode mabɓe ina keddi. ko ɗum dandiɓe e wonde safalɓe 100%. yettode kam koɓe nantiɓe hen tan ha tiiɗi, ala foof no safalɓe mbaɗani.
kono donki. So tawi safalɓe dañani ko jinno ko e fulɓe fuutotoro, ɓe dañi sago mabɓe kam e fulɓe woɗɓe. woni fulɓe noon wona tan mbayli inde mumen, kono kadi mbaddi hen hay ɗaccude jettoɗe mumen ha laaɓi cer. ɗum ɗo ina heewi tawede e fulɓe Cameroun, Niger, kañum e Nigéria. wona e mabɓe boom allay yidde ɓe teɓtade e jettoɗe mabɓe ɗe ɓe mbasi, ɓe ƴefti ko pullo, ɓe mbaɗi ɗum yettode gam anja majjude. pullo goto joom jawdi kewdi Cameroun naji ko yeru, ko kanko ɓurno aldude foof e leyɗele Afrik kutortode Farais e hirande 2017. o wiyete ko Baba Ahmadou Dam Pullo. ina wayno o wiyete tan ko Baba Amadou, kono jokkudemo hen Dan Pullo tindini e miijo hooram tan ko yidde teftade e yettode makko nde waasi. pullo goɗɗo Cameroun najo ko Qadir Yaya, oɗo dillanno koye Pular. o meeɗino ardade tabital Pulagu hakkude leyɗele. hoto yettode makko woni? pullo goɗɗo basɗo yettode mum ko hoorejo Nigéria hono Mouhammadou Boukari. hoto yettode makko woni? kala ganduɗo yo haalnam. pullo mawɗo goɗɗo basɗo yettode mum ko Ousmane Danfodio. oɗo ko ceernajo mawɗo o wonno mennoɗo wonde laamiɗo julɓe to rewo Nigéria. o fellino jihad, o honinoma ko juuri tema dande 19. ha ñallude hande hay goto anda yettode makko, walla kam ko famde foof yettode makko yajani. ndenne de wiyama iwdi makko ko Jama Alwali to Fuutotoro. won wiiɓe ko yetteteno ko dem, kono tan hay hunde laaɓani ɗum. ko laaɓi e dartol ko inde makko timmude, ko nden woni Ousmane ben Mohammed ben Ousmane. oɗo so gonga so wiyama ko cafato o wonno yeddinaki. Seykou Amadou cosnoɗo laamu Masina e hitande 1818 ala yettode, walla ko famdi foof yettode makko anda kono feewi. ko noonne tani ko gandiraɗo Amadou mo Amadou kawrunoɗo e Seykou Oumar Tall haaɓi e mum no feewi. ɗo kadi jettode gandaka no feewi, kono dartol tabitini wonde ɓe jetteteno ko bari. yeru goɗɗo labtuɗo ɓurɗo ɓallade Fuutotoro ko Afou Seykou Oumar Tall. kanko o wiyeteno tan ko Amadou Seykou. omo andirano kadi laamiɗo julɓe. yettode makko so gonga yajani no feewi. sinno wonano Seykou Oumar Tall ko gandaɗo e nder dartol, ma yettode makko majjanno melew. hay Seykou Oumar Tall e hoore mum, sinno wonano tan wondemo fuutanki, tawanno yettode makko majji. kanko ni o ɓurno yidde noddirede ko gedde wiyu fuutiyu, gati o nokki ɗum ɗo koye pinal aarabeeɓe. o wiyani gedde najo, o wiyani fuutanki. gedde wiyu fuutiyu. inde wona sara e pinal neɗɗo. so inde neɗɗo waylama ko hunde pinal mum wayla. so en belama boom mbiyen ko hunde e neɗɗagal makko wayla. ko ɗum ɗo adduno waylude inde ɓaleɓe ittanoɓe Afrik nawa Amérique gam waɗede maccuɓe. halifa mabɓe jinno ko ɓe mbasa ɗemgal mabɓe, ɓe mbasa inde mabɓe, e dow ɗum ɓe kalja, ɓe majja, ɓe mbema. ɓe gandatano to ɓe gummino, ɓe gandatano to ɓe paayi. ɗum addana ɓe wasde neɗɗagal mabɓe, ko nden ɓe mbeɓanno halfude. so neɗɗo anda to ummi, anda to fayi, ko wiya foof ko noon, ko waɗa foof kadi ko noon. ko ɗum ɗo addanno Kunta Kinte jambaro e pentol Alex Haley biyetegol Dadi salade inde nde kalifa makko rokkunomo.
kunta kinti yiɗa wasde neddagal mum ummorade wasde inde mum taren kunta kinti nden goto e wondiɓe makko jabɗo kañum inde nde kalifa mum totti ɗum kunta kinti kañum wi hay loppet on yiɗi yo jabno mum ni nden kunta jokki e dardemo ko alda e dille ɓalejo fuɗɗi dunjemo e becce min mbiyetemi ko samson o wulli e dow makko samson o dillini feɗendu makko faade e kunta an mbiyeteɗa ko toɓi kalifa wi inde ma ko toɓi o yiɗi wullude min komi kunta kinti afo gorko omoro ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa bamum ko waliyu mawɗo hono kayra ba kunta kinti ko rewde e nde ɗo inde addani binduɗo deftere nde yirude iwdi mum Alex eli waɗi ndewmi tekel ha yetti hirnaange Afrik o rewi koye lawol inde ha o yetti Gambi nden inde woni kunta kinti nde ɗo ko inde mam makko oɗo mamiraɗo ko deftonoɗo to Gambi caggal ɗum o habba o ɓiici o jolna e laana o nawa Amérique o waɗa maccuɗo sinno oɗo mamiraɗo jaɓino inde nde kalifa mum rokkunomo nde Alex eli dañatano fartange mawɗo e yirude iwdi mum to Gambi e deftere makko wotere wiyetende mes étoiles noires de Lissi à Barack Obama kodam ɓaleji gila Lissi ha yetti Barack Obama binduɗo hono Lilian Thuram andini en wonde hewɓe windiyankoɓe anduɓe philosophe en wittiyankoɓe ko ndendi hen e nder aduna o ko ɓaleɓe ɓen ɗon noon ganda ko no fewi walla ni eɓe ganda kono yimɓeɓe cikkata koɓe tubakoɓe ala ko waɗi ɗum so wona ɓe jogui ko inde tubakoɓe kala hunde fentade tawa pentuɗo jogui ko inde tubako walla ko inde nde wona inde leñol makko o wiyete ko jeeya dokken tan yeeru seeɗa mo Lilian Thuram addi faade e anduɓe ɓaleɓe ɓe ganda te ñande foof noon aduna ina hutoro gueɗe ɗeɓe penti goo ko arite Samson koɗo gorko ɓalejo jeeyaɗo to dowlaji dentude Amérique fenti téléphone portable téléphone cellulaire e hitande 1991 ɗiɗi ɓijo ko Zompin mum koɗo fenti bedel togosel to banggue informatique disquette informatique e hitande 1938 tara ɓijo ko George Washington Carver koɗo fenti sabunde sampon sabunde condi sabunde lojirtede tarodde nebam pembirteɗam ummorade e guerte shampoing savon poudre de toilette crème à raser à partir de l'arachide gurnoɗo hitande 1994 hitande 1993 ɗum ɗo ko seeɗa e gueɗe ɗe o fenti nayi ɓijo ko Gare Morgan gurnoɗo e 1997 koɗo fenti masque paddorɗo gaz masque à gaz joyi ɓijo ko William Hinton gurnoɗo e hitande 1993 e hitande 1999 koɗo fenti yirude e ñaw piɗal dépistage de la syphilis ko sabu inde
goto e ɓaleɓe to leydi Amérique eri tabirinde wonde Barack Obama wona inde Afrik najo, gari inde makko nde wona nde Afrik naaɓe jeeyandi. O wi Barack e Obama gona inde Afrik. Barack ko inde puccu joguinongu bibje Nabi Muhammad ha to aljanna e ɗanngal jamma, walla ni inde nde firti ko barke Allah. Obama lomti ko asama to banggue Swahili. oɗo ko jambaro mawɗo o wonno e yonta Muhammad. ina wawi firtude kadi mbarodi. Useyni ko inde tanu Muhammad. nden noon dendagal inde Obama nde fawa koye miijo Islaam e honde julɓe ɓe Afrik. E jayde wotere witende populaire, windiyanke goto biyeteɗo Massamba Gueye wi wonde lamɗo goto biyetenoɗo Sidiya Datayalla Diop laaminoɗo walla Barak jaɓino waylude hunde inde mum. O sindi hen inde tubakore. E dow ɗum gawlo makko sali yimde mo. oɗo wi wonta yimde mo ɗon ɗo mo jogui inde tubako, gati o natti wonde lamɗo mabɓe saabu o wonti tubako. So neɗɗo wayli inde mum hen sahaji waylat jikku mum, efto jikku joom inde nde. nden noon so neɗɗo luɓima jukku goɗɗo handani yimede. Sidiya Datayalla Diop wurno koye 1848 e 1878 ko Faranse naɓe polno waalo diftimo gila omo yara e duuɓi sappo ɓe nannimo e jangguirde ɓiɓɓe lamɓe l'école de jotage. caggal ɗum ɓe neldimo Algérie. ɓe ɓeydi inde makko Léon. o watti noddirede Sidiya Léon. ko ngel ɗo cindel honno Léon addani gawlo makko salade yimde mo. e jayde wonde witende Le Quotidien, won binduɗo hen wonde ina wonno Sénégal najo goto to dowlaji dentuɗi Amérique biyetenoɗo Oumar Ibn Saïd. o wonno ko maccuɗo, kono ko gando mawɗo o wonno to banggue diine Islaam, gati omo jangguinanno Qur'an. o wurno koto dowlaji worgo Caroline du Sud gam siftordemo e teddindemo yimɓe oɗo dowla mahinimo ko natal manggal e hakkude wuuro ngo. joni noon holno yimɓeɓe gandiri wonde ko Sénégal najo. ala no yitira so wona cindel ngel ɓe cindanno e makko, ɗum woni inde Dungalawo. ndeɗo inde kam ina laaɓi cer, sikki ala ko Dungalaw. oɗo wona inde makko e yettode makko feññinimo, ko inde wuuro makko o yitira. sinno wonano ɗum o majjanno kankone melew, walla kam ko famɗi foof o wiyete ko Capar, gati inde makko ko inde Capar, te o ala yettode. o sanki ko hedde hitande 1864. hono nden hitande Cheikh Moussa yi aduna to cuuɗi men Guriki Samba Diom. e deftere makko witende ɓaleɓe jangtaɓe e nder Bible, Ceerno Wolt Ater Macrey windi e yidde andinde wonde ɓaleɓe ina jangta laabi kewɗi e nder Tawret kañum e Injila.
ina jeeya eko wallimo yiitude ɓaleɓe e inde maɓɓe. O wi laawol ɓurgol weebde e laabi ngam heɓtinde ɓaleɓe e nder deftere tawret e injil ko ƴewde inde kuutoraɗe ɗe. ina woodi mbaadiji tati inde baawɗe wallude neɗɗo e heɓtinde ɓaleɓe jangtaɓe e nder bible. inde maɓɓe keeriɗe e inde dendaɗe e nokkuji. o jokki e windude e wiide wonde inde ɗe hen sahaji eɗe jogii mana mantiniɗo sanne. e dow ɗum ɗe duttinta neɗɗo koye leñol makko walla iwde hinde mum. yeru ngam yiitude inde ɓalejo ko keder, woni ɓalejo tigu, walla finihash, ɗum kadi ko ɓalejo, walla nubinaju. yeru inde yimɓe walla leñol kus, ɓalejo. yeru inde nokku to tahapanesh, galle mawɗo ɓaleɓe, walla ham, tawa hollirta koko wuli walla nguleeki ma ɓalejo. jiiɗe aarabeeɓe e tubakoɓe e waylude inde ko gootum. joni noon holko addata yidde waylude inde e konnguɗi goɗɗi? hol sababu aarabeeɓe walla tubakoɓe ina erowo waylude inde yimɓe woɗɓe? ina jeeya hen sikke ala e yidde waylude jomum e wattude ɗum neɗɗo goɗɗo ɓe mbattamo arabe walla tubako. ɗum ɗo noon wona hunde wona wattudemo danejo, ala ko wattude hakkille makko hakkille jeeyaɗo. e dow ɗum o jagga koɓe jaggi, o salo koɓe cali. kala koɓe jii o yiya, kala koɓe jiyani o yiyata. so ɓe mbi hunde ene moƴƴi, o wiya ene moƴƴi hay sinno moƴƴani. so ɓe mbi hunde ina boni, o wiya ina boni hay sinno ina moƴƴi. yantude hen eɓe gandi tigui wonde inde ko hunde mawde e pinal neɗɗo. so neɗɗo waasi inde mum wasat ko heewi e mum. so gonga ngam bonnude bogo wona tan ko ɓe doni e Afrik, kono kadi ko jibde hakkillaji gonka mabɓe. ɓaleɓe mbawnama e waylude inde mumen. e dow ɗum ɓe ƴefti inde aarabeɓe e chrétien en. hankkadi noon so ɓeɗo ɓaleɓe Émile en, John en, Mouhammadouji, Samuel en, Abdourahmane en mbaɗi gueɗe mawɗe e won banggueji, yimɓe cikkata ko golle aarabeɓe walla tubakoɓe. so wona tan noon gueɗe ɗe jurnite ngam yiitude leñol ngol neɗɗo jeeya. ko ɗum ɗo tigui woni ko kewi e dow ko heewi e ɓaleɓe anduɓe fentuɓe gueɗe kewɗe. ɓeɗo ganda walla ni eɓe ganda, kono nde wonno ɓe jogui ko inde tubakoɓe walla ni safalɓe, yimɓe hewɓe cikkata tan koɓe tubakoɓe walla safalɓe. en dokkino yeruji e deftere Liliane Thuram. joni noon sen gari e ɗemgal, ina jeeya ko fulɓe paggiri e diine Islaam ɗemgal arab. ɗemgal ko hunde mawde e diineji ɗi foof ha teeŋti noon kam e diine Islaam. diineji kewɗi ina jaɓa hutorade ɗemɗe goɗɗe janane ha heddi diine Islaam. neɗɗo wawa wonde julɗo timmuɗo tawa ko famɗi foof o wawa haalde arab hay sinno o famata ko haalata ko. jinmi wiide ko julɗo wawa julde e janngude ɗemgal gongal. ndenna de ala foof ɗo ari e qur'ana walla e hadis nulaɗo
wonde kala juulowo ina foti janngude ko famɗi fof simore e aaya. Ko ɓuri heewde e teeŋtinde ɗemngal arab ngal e njuulu ko sariyankoɓe. Joni noon hen sahaji e yidde fawde ɗemngal arab e dow julɓe woni yimɓe mbiya wonde nelaɗo wi juule no jiruɗon mboɗo julde ni. ɗum ɗo kam so gonga ina fengiɗi no fewi sanne. gonga noon nelaɗo juldanno ko ɗemngal arab, kono beele omo wawno juldude ko wona ɗemngal arab. jabol mum ko ina laaɓi ko ala, waɗi ɗum ko nelaɗo nanatano so wona ɗemngal arab. ndenno noon o wawatano juldude ko wona ɗemngal arab. dalilu goɗɗo ina woodi mo yimɓe etoto addude gam fawde ɗemngal arab e dow julɓe fof. ngol ɗo konngol ɓe eggi ɗum koye nder ɓurana. Allah wi jange ko newani on e ɓurana. ɗo kadi so gonga hunde nde wawa woɗɗoyde no fewi. janngude ɓurana ina waɗo e kala ɗemngal gati ɗemngal arab ngal ɓurana jippina e mum ngal ina fulo e dendagal ɗemɗe. nden noon so haala Allah e arab firtama e ɗemngal ngal wona arab, ko haalaka tan no woni ɗon ha joni. so ɗum fof yawti ko Allah tagui ɗemɗe ɗe fof, te ɗum ɗo jeeya koye maale tagore makko. so haalde gonga etade uddude kattanɗe Allah e ɗemngal gotal ko etade ustude bawɗe makko kanko Allah. etade haɓɓude yimɓe fof e ɗemngal gotal ko famɗi fof ko yewade yimɓeɓe e tabɗu ɗumen o. mate wona ko kanko jomiraɗo wi ina jeeya e kawisaji makko kanko Allah tagde asamanuji ɗi e leydi ndi e lutodirde nurdiji mon e ɗemɗe mon. ɗum ɗo jeeya koye kawisaji windere nde. nden noon so neɗɗo darima ina eto rendinde ɗemɗe fof e wadde ɗumen ɗemngal gotal ko yidde yeddude walla suudde kawisaji Allah. ko kanko hebbini ɗemɗe aduna ɗe. hen sahaji yimɓe ina namdo hayso peññinani ha nane hol sababu juldude tan ɗemngal arab. ɓe miijo hooram addata ngal ɗo namdal tan ko janngude ko famani. holno mawɗo kellifaɗo joom hakkille darorto huccita e jomum ina haala ɗemngal ngal o famata, o anda ko haalata ko ina moƴƴi walla ina boni. te ko ɓuri hawnade hen foof ko konnguɗi jaadoji e juulo ɗi, ɗin gona haala Allah walla koɗi arab tan. ɗin konnguɗi goni Allahu akbar, sami Allahu liman hamidu, rabbana wala kala hamdi. ɗi konnguɗi so haalde gonga ɗi gona haala Allah, koɗi konnguɗi arab tan. Allahu akbar firti ko Allahu mawɗo, sami Allahu liman hamiduhu firti ko Allah nani jettude ɗum, rabbana wala kala hamdu firti ko joomi amen jettoɗe godanima. gorko goto Afrik najo Amérique najo tubnoɗo ko ɓoyani holli kawis mum e juldude tan ɗemngal arab. o wi hol sababu tan sa woni julɗo alay saago tan tara haala Allah e ɗemngal arab, mate wona Allah ina nana ɗemɗe men Afrik naji ɗe. o haɗani tan e hollirde kawis mum eno Afrik naɓe ɗacciri ɗemɗe mumen. o jokki e namde makko. hol sababu tan Afrik naɓe ina ɗacca comci mumen ina ɓorno comci aarabeeɓe, beele Allah o teddinani comci Afrik. hol sababu tan alay saago so Afrik naɓe ina juula kuccirta ko Makka, beele Allah wawa jabde ɓe kuccita Nairobi walla woto e gure men. joni noon eɗen gara e ɗemngal arab e hutba juulal juma.
so tawi fulɓe kam mbaylani comci mumen so ina juula ɗemgal mabɓe kam ɓe mbayli ɗum ha wayli. So tawi hen sahaji juldude ɓurana ina famni, wadde hutba juma kam e ɗemgal arab famnaki tan hay batte. nden de ko ɗum woni ko fuurankoɓe mbaɗata ha joni. ala foof e mabɓe etotoɗo firtude ko haalate ko ɗemgal ngal yimɓe nanata. ɗum ɗo joni so haalde gonga ina wayno ala to heddi so wona e nder fuura. ko ɓuuri hewde e leyɗele julɓe ɓe mbatti firtude hutba juma e ɗemgal ngal yimɓe nanata. julɓe wonɓe farayse walla Afrik mbaɗata hutba juma koye ɗemgal farayse e ɗemgal anglais. en kalani kay Iran naaɓe e turkinaɓe. hayɗo e Dakar jumaji kewɗi hutba mumen waɗate koye ɗemgal wolof. addi ɗum ɗo foof noon ko rewde fuurankoɓe ɓe e imam Malik. oɗo jaɓara hutba juma waɗe e ɗemgal gongal ngal wona arab. allah e makko sattinde hunde nde o wi ko hay sinno julnateɓe ɓe nanata arab, alay saago hutba o haale ɗemgal arab. e ndaw ko hawni. so tawi kalanteɗo nanata ko haalante ko kan haala nafar jomum. taren goto e winduɓe e lawol imam Malik jangateɗo no fewi e duuɗe Fuuta. oɗo ko binduɗo Khalil e feccere adande nde. o wi hutbaji ɗiɗi ina mbaɗe ko adi juulal juma. hutba o koko aarabeeɓe mbiyata hutba. carkinɗo Khalil o jokki e yidde teeŋtinde hutba o e ɗemgal arab. hutbaji ɗiɗi ɗi foof foti wonde koye ɗemgal arab, hay sinno dental ngal nanata arab koko feññinte, hay sinno dental ngal ko yimɓe faaɗuɓe. carkinɗo kadi ɓeydi hen e yidde andinde yimɓe no hutba o foti waade. hutba o foti ko findinde yimɓe ɓe ko faati e diine mabɓe e gurdam mabɓe. ɗum ɗo e raɓɓiɗinade woni hutba foti fatude koye diine e aduna. so yimɓe ina kalane ko faati e diine mumen kam e aduna mumen e ɗemgal ngal ɓe nanata, beele ɗum ina nafa ndaw komi sikkani. kono ɗum foof e waade noon so sernaɓe Fuuta ɓe ina juula mayɗo eɓe jaɓa yimɓe ɓe kaala ɗemgal mumen. so ceerno darima yeeso ina juula mayɗo, ina heewi haalde ɗiɗo konnguɗi. mayɗo ko debbo walla ko gorko. bawɗo duwawo yo duwo, mo wawayo yo wi allahumma ihfir lahu warhamhu so tawi ko debbo juulate, walla ihfir lahu warhamhu so tawi ko gorko juulate. mo wawa wiide ni yo wi yo allah yurmomo yaafomo. nden noon so tawi mayɗo ina tefane ɗemgal mum, holko haɗatamo hutorade ɗemgal makko e dewal makko Allah e gurdam makko. biyanateɗo yo Allah yurmomo yaafomo kay tawa wawna hoore mum hay hunde. ina wawno wiide Allah ko mawɗo nde o wawanno hoore makko nde. ɗum ɗo kam neɗɗo ñawirta ɗum tan ko hakkille mum. hutorade ɗemgal ngal wona arab. laabi goɗɗi ɗi gona Malik ɗi ɓuri newnude gueɗe ɗe. won wiɓe wonde Abou Hanif wi kañum hutba juma kam e juuldele ɗiɗi ɗe hono korka e taski ina mbawi wonde e kala ɗemgal. wonni tugniɓe
e ngol ɗo laawol ngam dawnude juldude e ɗemngal ngal wona arab. ɓe mbi ko imam Abu Hanifa e hoore mum yamiri ɗum. ɓeɗo mbi tan koko newi ɓuri ko satti addinu yusrun, diine koko newnere. ina yaaji kadi wonde wonɗo nelaɗo wi yashiru wala to ashiru, newne horo cettine. joni noon holko addani anduɓe nanduɓe e imam Malik sattinde hunde nde? e miijo hooram mbiɗa andi hen hunde wotere. hunde nde ko yiddeɓe ɗemgal maɓɓe e konnguri goɗɗi. ɓe jiiɗi ko yo ɗemgal arab ngal fawo e dow ɗemɗe ɗe fof. ɗum ɗo weɓantanoɓe no feewi so wona ɓe ndewna ɗum e diine Islaam. so wiyama ko Allah ƴefti ɗemgal arab ngal fawi ɗum e dow ɗemɗe fof, yeddude ɗum walla haɓade ɗum wona ko ina newo. eɗen mbawi rokkude hen yeruji kewɗi. ɗin yeruji kollirta tan ko wonde gendiyankoɓe aarabeeɓe etoto ko ɓamtude ɗemgal mumen. ɗum so gonga ina famni, so neɗɗo darima ina ɓamta ɗemgal mum ina jogui hen hakkeji ujunere. caɗele ɗe kay ko waddude hen fenade, walla ni etade nuskude kam e etade ustude kam e nuskude ɗemɗe goɗɗe ɗe. haaloɓe pular mbi yiɗande hoore mum wayna añande bandum. jolfuɓene kay mbi noon sama boppu mamo gënal du bañnala, horam ɓurinimi firtani mi yiɗama. beele aarabeɓe tubakoɓe ina paami ɗum ɗo, daw komi sikkani. golle mabɓe eko ɓuuri hewde ene mbawi tonguede e ɗiɗo konnguli ɗiɗi garoji. min ko hooram tan jiɗmi, mi yiɗa hay goto goɗɗo, min yankagal. ko ɗum ɗo woni ko hepti fulɓe. defte kewɗe jangateɗe e duuɗe Fuuta ɗe ko gendiyankoɓe aarabeɓe bindi ɗumen. e dow ɗum kala koɓe kaali ko faati e ɗemgal arab ɓe keewi fawde ɗum koye mawninde ngal e etade nuskude ɗemɗe goɗɗe. ko ɗum ɗo duñi yogay sernaɓe Fuuta ƴeftude ɗemgal arab ngal ɓe nanni ɗum e ɓerɗe mabɓe ha woɗɗoyi. e fuɗɗode deftere wotere nahu celluka wiyetede Kafrawi, binduɗo wi jettoɗe godini Allah badɗo ɗemgal arab ɓurgal moƴƴude e ɗemɗe. saɗa hindo deftere nde jokki e wallidde binduɗo e mawninde kam e sembinde ɗemgal arab ngal. o wi ɗemgal arab ko kañum woni ɗemgal ngal ɓurana telli e mum. ɓurana ɓuri mawnude e defte tellinaɗe e dendagal maaleji mumen. ko kangal woni ɗemgal ɓurgal moƴƴude e nulaɓe. yo jamme kisal gone makko. ko kangal woni ɗemgal yimɓe aljanna. ari e kabaru mbiɗe yiɗire aarabeɓe saabu gueɗe tati. min komi aarabe, ɓurana ko arab, ɗemgal ngal yimɓe aljanna kalata ko arab. haali ɗum ɗo ko ceernal Islaam e sarhu deftere jizya. ɗum ɗo haalullaji ɗiɗo haalullaji ina keewi e defte jangateɗe e nder duuɗe Fuuta ɗe. ha teeŋti noon to banggue saria. yantude hen jangate Fuuta tan ko lawol imam Malik. won jogotiɓe ni wonde hadis mo kalɗen dow o sellani, ko looɗo ko ñawɗo bof. ma en gartoy ɗemgal so eɗen kaala defte jangateɗe e nder duuɗe Fuuta.